non kadi min dañiri weltare huccide e moon e oɗo subaka alarba hannde ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama inde ko non manama jettode seren min jittaka e la goto calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuɓe koye sénégal e aduna fof hawɗo mboro saw kuluɗen caggal jam ɗum e nder leydi meɗen sénégal ɗum ɗon noon ko arande on tan ko ɓuuri temtude e jayndeli ɗi no subaka fof hande ene jeeya tan yaade to diwan mo Mali mbiyen caggal leydi ɗum ne woni ko ganduɗa ene jojji e nder jayndeli ɗi ma en jewtiten kono kadi banggue dawrugol e poɗodire walla mbiyen nanggodiral dañowal saaha foof e hakkude mabɓe kamɓe ɓe ganduɗa kamɓe goni lulliɓe walla kamɓe namdotoɓe mairie ji ma en gar hen sabu nane nder jayndeli ɗi godditiren e jayde enquête noon e oɗo subaka hannde ari tan ko hakkunde Mali e leyɗele ganduɗa ene wonde muɗum e CEDEAO sabu ɓen ko udduɓe dame mumen ɗum ɗon noon ɓe mbi ko embargo hakkunde guure ɗe e Mali saabi tan kanko leydi France o weltima e oɗon embargo walla mbiyen koɓe mbaɗi leydi Mali ko kono noon France et Chine kamɓe ɓe Chine e Russie ɓe jaadani hen hay lawol gotol sabu mbi tan ko ndiɗo leydi fotani uddede hay so tawi ni koɓe kaali ko ɓe gonani e gonga yoɓe jewtude mabɓe kanko Assimi Goïta noon hande o wi mawya toon to assemblée nationale mabɓe gam tan huccidde sarɗiyankoɓe huccidde kamɓe ɓe ganduɗa kamɓe goni malien ji gam yewtidde mabɓe ɗum ko wonata tan koye aljuma pandiɗo o jogori wadde ko wayi noon kanko Assimi Goïta caggal nde ganduɗa leydi makko oɗo saaha nani udda e dame fofo ɓe ngali kadi e kaɓe haare dañde hakkude kamɓe lulliɓe saaha foof aɓena nangodira ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa jewtidama no fewi oɗo saaha to wiyanoma ko jaam tan yiiɗa garen e jayde besbi kañumne arti tan ɓe mbi ko guerre mo ganduɗa ala kuure woni guerre froide toon to diwan mo Mali ɓe mbi Sénégal uddi dame muɗum hakkude muɗum e Mali kañum ganduɗa kañumɓe goni Guinée kamɓe Côte d'Ivoire ko way noon ɓe guddani Mali dame mumen ha saabi tan oɗo saaha Mali nana wona caɗele ha wima huccit e assemblée nationale o haalday askan malien ji ɗi fo kala ko ganduɗa ɓe foti wadde ɗum maɓe darona hen ɓe mbi Zahra Iyane Thiam e Fatou Matar Diop kamɓe ɗiɗo ɓeɗo rewɓe ɗiɗo noon kamɓe kuccodirta ɓe mbi Doudou Wade kañum tan ari suutide Koungouɗi wiide kañum ine ko liggotoɗo te añani darade liggoɗo e Macky so tawi woni yeeso mairie oɗo yete ha joni ɓe gaare jayde vox populi noon ari tan ɓe mbi Macron kañum nañidani weltare e ko Mali fawa ko oɗo saaha kanko Assimi Goïta noon amoni woni niɓɓuru saabu ma andi dame uddade ma won ko muuse leydi makko ɗum ɗon noon kamɓe leydi France ɓe beltima hen cuutuɗo hen konngudi muɗum woni Demba Moussa Dembélé kanko noon o wi tan ko décision baɗo ni kay ma tak kamɓe ardiɓe CEDEAO ɓe ma askano foof fawɓe ɗemgal ɗum noon woni joppade ɓe peɗeli wideɓe tan ɓe nangani ko leydi France walla leydi France koko ardiɓe mbambi e dow muɗum saabu ko wayni ɓe potano yadude hen hay so tawi Mali woni mo rewani lawol kanko Diouf Sarr noon ɓe mbi o yene dow Barthélémy Dias suuɗe dow Koungouɗi wiide tan yiyete kanko banggal makko ma andi ko jogori liggade kanko wawi Barthélémy Dias fouf kanko Doudou Wade noon o ari programme makko faade tan e Dakar yidde ɗum fewnude ha feewa joni garene jayde Dakar Times wi Moscou e tan kañum oɗo saaha darima gam wallide Mali no hanirta ni ɗum noon ɓe jaadani leydi France hay lawol gotol e koɓe mbiyete aɓe udda walla aɓe nanga leydi Mali aɓe pawe ɗum koɓe pawi ɗum ko woni caɗele ɓe pawi ɗum de uddude dame mabɓe kamɓe fo e noddidde tan ardinoɓe leydi mo ardinoɓe ɓiɓɓe leydi mabɓe toon to leyɗele ɗe foyete kamɓe Moscou noon ɓe dañi hen tikkere no fewi to ɓe kolliti ɗum ɓe mbi tan ko Mali hay so tawi
transition mo duuɓi joyi wawa wonde yoɓe dokku ɗum hitande walla ko way noon walla ɓe jooɗo ɓe jewtida ɓuuri ko fawete dow maɓɓe ko garene jayde quotidien le quotidien kañum ne ari tan koye haare dañde hakkude Yewwi Askan Wi e Benno Bokk Yakar ɗum noon ɓe mbi tan campagne o wasani ga nangodiral saabu noddanoma jaam gila nden kono haɗani yiya tan ko nangodiral ngal ne heewi ha saabi yimɓe joyo dañi hen gagnandeli toon to diwan mo Mbour caggal nde ɓe mbaddanno Abdoulaye Diouf Sarr noon wi tan ko yoɓe gartir haqqillaji e ɗon banggal ɓe goppa violence o yete ɗum woni konngudi makko ɓe mbi tan kamɓe FMI ɓe mbi waɗi débloqué ko tolne milliard uji temedere e 17 gam tan Sénégal wawa liggorade ko way noon yiɓɓe kay hebde koppareji mumen caggal nde liggi ha lewru maayi woni tan ɓe liggotoɓe tolniɓe ujunnaje 5 kamɓe janggonoɓe ɓeɗon noon oɗo saaha aɓeni pawi état walla mbiyen aɓe pawi tan ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni état wideɓe yoɓe daro ɓe joɓa kalis ɓeɓe joganiɓe ɓe ɗum noon woni konngudi moɓɓe saabu ɓe liggima guila nden ha joni ɓe jiyani taw haydara taɓe foti yoɓede ɗiɗon koppareje garene jayde gendire Le Soleil kañum ari tan koye coftal ɓalli e hollirde tan kamɓe sukaɓe ɓe ganduɗa kamɓe goni foyaɓe toon to diwan mo Cameroun wiide tan oɗo saaha kuccodiral mo ɓe Guinée kanko gardiɗo sukaɓe Guinée ɓe noon woni coach o suuti tan konngudi makko gam wiide oɗo saaha kala koɓe foti wadde maɓe mbaɗɗum gam fiide Sénégal saabu nawiɓe tan ko heɓoyde coupe no goto fo yaari toon ni ko ɗum nayiɓe ɓe mbi HLM walla mairie mo HLM ko tolne candidat ji 13 kañum tan ƴamata mairie oɗon jayde L'Observateur rewi hen L'Observateur noon garen tan e kañum eko fayi e kañum ne coftal ɓalli ha joni saabu ari koye gardien de but oɗo hollirde tan rafi makko saabu ka bam makko suuti konngudi kanko Seyni Dieng wiide tan e ɓiiko oɗon wiide ɓiiko oɗon ɓiɗɗo noon woni Seyni Dieng ne anda kanko woni gardien de but mo Sénégal gila darde makko ha no ndewo adi yaade maggal mo Touba kono kadi rafi makko mo ganda o dañino ɗum ɗiɗon konngudi fo nane jayde L'Observateur ha joni tan ɓe garti e oɗo ɓiɗɗo gorko piiɗo yummum mbeɗa andi ko yetta si noon walla yetta Diop saabu saabi ɗum tan ko kasiyel kosam o fi yummokko ɗum ɗon noon ɓe mbi tan ko kewi tribunal huccodiri e oɗo ɓiɗɗo gorko kay ha joni tan ɓe mbi ɓe garti kadi e wadde losko sukaɓe rewɓe wonoɓe galleji walla kurtoytoɓe saabu tawa mbawa ndefu e ko way noon ha mbattinto ko serrede ɗum ne ɓe gari hen ɗiɗon konngudi nani jayde L'Observateur ɓe gari tan noon e hakkude Guinée Mali e Sénégal saabu ne anda dame ɗe uddama ɓe mbi tan oɗo saaha kamɓe jongnoɓe camion ji fonnoɓe faade toon to Mali walla liggotoɓe ngal ɗon banggal oɗo saaha aɓene dari tan e dow mette jayde Stade uddata damal ɓe mbi kamɓe baroɗe ɗe ɓe jaltini hen ɓe ganda ina jakora ko tan andi heɓtinaɓe eɓe ganda ko waɓe no ruttitiɓe caggal ni ɓe mbi Sadio Ganna e Bouna Sarr e Seyni Dieng kamɓe kolliti koye mumen e match ɓenniɗo ɓe mbi Ibrahima Mbaye Balo Ibrahima Mbaye Balo Touré e Keita Diawo Baldé Keita kamɓe noon ɓe mbi ko oɗo saaha haqqillaji lelake ɓangal moɓe saabu tan yiyama oɗo saaha aɓeni tan koɓe waɓe no ruttitiɓe caggal e bawal moɓɓe Ismaïla Sarr noon ɓe mbi ha joni wondi tan koye e rafi muɗum kono noon ine fada so tawi Sénégal yettima e 8e de finale tawa omo yetto toon yete ɗum ɗon noon wonno komin gaddano on ko woni ko ɓuuri tengtude e jaydeli ɗi oɗo subaka hande en batta sono arditande on e ɓoore wonde woni tan banggal fait divers walla mbiyen gueɗe rendo. C'est bon. C'est bon. Gueɗe rendo e
oɗo subaka arata tan koye nangodiral dañgal e nder ko ganduɗa kañum woni arène politique o oɗo saaha gadɗon dingiral noon dilli ina fadano nangodiral ma dañ kono noon wona no wayni eno fuɗɗori ni campagne o yahan taw hay nokku ne wawi wiyede ko samedi fuɗɗi ndeni joni wonta tan ko balɗe 4 nangude balɗe 5 campagne kono ƴewama nangodiral heewi hen to diwan mo Mbour to diwan mo ɗo e Dakar to ganduɗa kañum woni banlieue o ɗo yete Guédiawaye Pikine ɗum ɗon fo ni ƴewtinɗa kaɓe haare ina dañe hakkude mabɓe kamɓe lundiɓe so tawi tan goto fo yiiɗi ko liggade yo wat lawol muɗum ɓe sikki goto fof ne wawi wadde lawol muɗum saabu nangodirta e goɗɗo o saabu wiyanoma protocole koko signina ngam jaam yo won hakkude mabɓe kono hande so tawi wonɓe Benno Bokk Yakar kamɓe kaɓata e koye mabɓe walla kamɓe wonɓe e Yewwi Askan Wi kamɓe jiiɗuɓe coalition kamɓe kaɓata e koye mabɓe ɗum noon natti andede holto yimɓe pay walla holɗo neɗɗo fawata koyngal muɗum saabu an ko jiltoɗa ko onon fof ko intérêt général foti wonde so tawi koye coalition goto gonɗon kono on jiiɗi coalition goto kono on jiiɗani yiyande woni ko ganduɗa hande kañum ƴewtinda e nder dingiral politique o aɓe kaɓa e koye mabɓe aɓe mbadda e koye mabɓe ha yimɓe daña hen gañandeli saabu so ƴewama so haare dañi ha yimɓe joyo dañi hen gañandeli ɗiɗo dañi hen gañandeli musɗi ɗum ɗon ne wawi wasde dañde te gañiɗo foof hande ne wawi wiyede tan so jooɗima ne ma fewndita hoore mum ha para nde fuɗɗa yeeƴade moon wadde noon yo askano watte o ɗum ɗon haqqille te jarani haare so tawi ko liggade tan made haal programme ma ya ko poɗɗa yaade wat ko poɗɗa wadde sa hawre kaɓo woni an ɓaaro dokka ɗum lawol ha ɓenna nde puɗɗoɗa anne faade ko jogorɗa faade saabu ɗum ɗon haɗata programme ma heɗede woni haalaka tan ko goto fof hande haare nde foti wonde koye programme uji holi ɓurɗo wonde holi ɓurɗo dañde programme moƴƴo holi ɓurɗo wawde yuɓɓinde programme muɗum ha ganduɗa yete ma askano yi hen hoore muɗum darde nde foof ko ɗon foti wonde kono wona hande darade goto fof ne fiya goɗɗo kurpeñ goto fof ne weddo goɗɗo kaaje ɓe jogo unude ɓe jogo cabbi ɗum ɗo ne wawi wasde saabu koye Sénégal goto ganduɗen yimɓe jiiɗuɓe leegal gotal jiiɗo coalition goto ina mbadda ɗum ɗon yooɗani yo woɓɓe yo itte saabu campagne o ni heddi hande ko tolne mataw balɗe 10 walla balɗe 11 ni wiya wiyede heewi walla heewani kono élection ji joni ara so waɗama ni ñande élection o hono jogori waade est ce que ma yimɓeɓe cuusi yaltude yaade wotoyde ko ɗum fo ene foti tan wattede hakkille no feewi saabu Sénégal ko hoore wontere hay goto wawa feccude ɗum koye ɗi konngudi guddeten dammal wiide tan yo Allah ɓeyde nden jaam e leydi meɗen yo Allah ɓeyde nden jaam e banggueji foof yo Allah waɗa nen jaam e sutura Mansour Sow alias Thiat heɗeno ene banggal caméra o e wondude Ibrahima Thiombane e Omar Sow e banggal gongal ngal amin mbiya on tan yo Allah waɗa nen jaam e kisal ha gongol sallahu lamɗo jaaɓi